tattaɓe sudu ko da Radio International Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin iftiro hadar ko da Radio International Abuja. Kallon da refu ko da Radio International Abuja don wadda na kubaruti refotoji igalas da fere-fere dar duniyaru. Domin ta taffantati ego iga jamdi je take yogo je take ereta. Wakati da Nigeria, Kamaru, Chadi. Inda an Khadija Usman Aduwari ta suke fodango on taskaranci amin ihande yalande alarba aran da kubaruji duniya rudi hande hauta da Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin on nanan kawtal filetoɓe leddi Nigeria ɓe dasi hakkilo laamu lesdi ndin dow dabare nyo'ugo yebre firu lesdi. Kitorgu lesdi Uganda ɗo tuma himɓe 42 ɓe doggini wankore wanyuki laamu lesdi ndin. nden on nanan himɓe hewtinta 18 on soyti ɓawo fe'anu pirowal ha gallol Katmandu lamorde leddi Nepal. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Kawtal filetoɓe lesdi Nigeria ɓe dasi hakkilo laamu lesdi ndin dow dabare nyo'ugo yebre filu lesdi ɓawo dasotiral nasti hakkunde kampaniru sakordu nyebbam Aliko Dangote ina wakkere kampaniru sakordu nyebbam Nigeria NNPC ardiɗo kawtal Manufacturers Association of Nigeria yebre filetoɓe ha lesdi ndin Ajayi Kabir holli wi'i handi laamu lesdi Nigeria ɗo darnde watoɓe gite ha ko dogginte nder lesdi fuu ɓe tokka wallitiggo jarfu filetoɓe wonɓe nder lesdi ndin ngam jahal yeeso lesdi fuu. Kawtal man wi'i wala no watta goɗɗo bana Aliko Dangote wata jarfu bana sakordu nyebbam ha Nigeria nden o tokka heɓugo ɓillaje bana o habdinta jonta. Ballo ardiɗo lesdi Amerika Kamala Harris o nangi lawol jaɓugo ililal darango jam'iya Democrat ha ɗaɓɓitiggo korwal ardugal lesdi Amerika ha suɓi garanoji ɓawo heɓugo bawal ɓawo no handi. Ardiɗo lesdi Amerika Joe Biden on ni sappani ballitowo mo Kamala Harris ɓawo o andini dasitiggo iga ɗaɓɓitiggo suɓeki nde ɗiɗabre. Seni seto o heɓi bawal ɓawo wakili en jam'iya maɓɓe Democrat hiddeko. Ɓiɓɓe lesdi Amerika ena wakkere ardinoɓe jam'iya Democrat on ni noddi ardiɗo lesdi Joe Biden dow o dasita iga ɗaɓɓitiggo suɓeki dalla sonde jamu o habdinta. To yadake ɗum tabbitinimo nasaraku darango jam'iya Democrat, Kamala Harris o tammi nastugo suɓol be lawlirawo siyasa mako wakkere Republican wato Donald Trump mo laamino Amerika diga hitande 2016 yahugo hitande 2020. Himɓe hewtinta 18 on soyti ɓawo fe'anu pierwal feere wakkati habdinta ummago ha galol Katmandu lamorde lesdi Nepal. Himɓe 19 on ni woni nder pirwal ngal wakkati ngo habdinta ummago faago gallol Pokhara bo laanyowo on tan lutti be yonki nder ɓe woni nder pirwal ngal nden kanko ma o heɓi nawnande mastin. Hotoji bidiyo holli wakkati hite nangi pirwal ngal wakkati habdinta ummago bo wiɗitol hefti dow mayuɓe ɓen 18 goto on latti ɓi leddi Yemen nde luttuɓe bo fu maɓɓe ɓiɓɓe leddi Nepal on. To heɗitoɓe kubaruji ɗin ɗo warna on iga Sar Radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Wakkere konniyanko'en RSF honitiroɓe ha lesdi Sudan andini taskaram notugo noddandu Amerika waɗi je waɗugo gidal hakkunde maɓɓe ena wakkere lundanko'en maɓɓe ngam firlitiggo dasotiral dogginte ha leddi Sudan. Jagorɗo konniyanko'en RSF Muhammad Hamdan Dagulo andiraɗo Hammeti andini wi'i ɓe tammi yalirgo moftorde Amerika surgi ha gallol Geneva cakantari lewru 8 ruwaroru. Amerika ni wi'iki secretarejo yasi lesdi Anthony Blinken lesɗe Saudi Arabia enanta Misira
hawtande e kawtal lesɗe Afrika AU hawtande e majalisa mobgal duniyaru on ardinta jonde nde hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen honitiroɓe. Seni ha jonta wakkere ardiɗo lesdi Abdul Fattah al-Burhan o notayi dow ko o tammi yalirgo moftorde nde ma'a bo o heɓata yahugo. E ton lesdi Uganda wonde funankeri Afrika kitorgu lesdi ndin on ɗo tuma himɓe 42 ɓe doggini wankore wanyuki laamu lesdi ndin ha gallol Kampala ɓawo laamu lesdi ndin harmini waɗego wankore. Kitorgu ha gallol Kampala ni andini dow himɓe ɓen nanga on dalla aybe ɓe waɗi je ƴaɓɓi didaɗi lesdi ena ummingo dasotiral ha lesdi aybeji ɗiɓe sali notugo dow maji. Himɓe ɗuɓɓe on ni waɗi wankore wanyuki laamu ardiɗo Yoweri Museveni mo laamata lesdi Uganda duuɓi hewtinta 40 be wi'ugo ni o barri himɓe ɓen iga doggingo kala wankore fu ha lesdi ndin. Himɓe hewtinta 60 on ni hukuma en nangi ha gallol Kampala titan wakkati lesdi Kenya heddidaɓe kamɓe ma ɓe ɗo habdina faddago wankore wanyuki laamu ardiɗo lesdi William Ruto. To heɗitoɓe fuye fuɗo min gaddere gare kubaruji duniyaru e gasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Ayata Sa'adu Abubakar Ganye. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meden, Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Don rifotoci Amin Dihande Aran onnane gwamnati Lamu Saudi Arabia hoki hukumaji hijjoɓe jiha Kebbi Hatumaji Manore wakilijo Kode Radio International Abuja / Kode TV Malami Fagudu Iga Kebbi wandi e rahoto ngol wakkati o linyata hatumejo Manore den en ɗo heɓi dawde jihar Kebbi ni kanko ardiɗo hukuma kuuɗe hejjuma jiha Kebbi Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo o wangini wigo ko wala fa ɗum heɓi nasaraku geɓe feere hijjotoɓe jiha Kebbi hikka ni ɓe keɓɓi waɗugo kuuɗe maɓɓe dow no hani ko hawti resego to ɓadi yaago to ɗum wata kuuɗe hejji ɗum nden bo ɗum heɓi modiɓɓe laatiɓe ɗon wajina ko to e kala wakkati fuu ɗum andina ɓe koyno Allah yi'i nden bo ɗum andina wigo kala gaɗɗo kuuɗe hijju hana e andal fuu wala baraja ɓawa nden bo o e gona jihol Kebbi wato gona Idris Ɗoron Gandu o yoɓani kala kijjotoɗo fuu wato ceede hadaya kirseteɗum o ɗum deraki ɗon tan kala komoi ni hokkama to walata nokkure woɗune ɓawa nden bo ɗum andini wigo kala mo yanɗa fuu ɗum yara ɗum nyawtorde ɓawa nden bo kala kijjotoɗo jiha Kebbi hikka wala keɓaɗo e aybe ko goɗɗum ko nandi ko batel kala komoi ni ega ɗo Nigeria andinama didaɗi ko tokkata nden bo jiha Kebbi tan noon heɓa wigo wala goɗɗo laatiɗo duuɓi muɗum yarayi 18 yehi kuuɗe hejju nden bo e jiha Kebbi tan ɗum heɓi wigo kala reedujo malla bo marɗo reedu heɓa yaago kuuɗe hijju nden bo laatiɗo rangajo duuɓi muɗum yawti kanum ma accaka e jihol Kebbi wato malla bo accaka e kuuɗe hijju e gaɗo jiha Kebbi nden bo kala didaɗi ɗi gomnati watti fuu moti lesdi Saudiya to hijjotoɓe jiha Kebbi kanum andinama tokkaɗi horejo kuuɗe hijju on Faruku Musa Inabo o wi'i gomnati jihol Kebbi ni nane ma hosi alkawal wigo waɗa e kuuɗe ko hani ngam tabbitinki ɗum heɓi nasaraku ɗo Nigeria yaago lesɗe yaasi kanko ma de o hollata nanki belɗum makko gownajo on Idris Ɗoron Gandu o andi no waɗete ngam nane ma o suɓi kanduɓe waɗa kuuɗe ko hani nden bo aadi ɓen aadiɓe noon gongaraɓe kastaɓe kuuɗe hijji hikka ɗum ni ɗum heɓi nasaraku sanne Faruku Musa Yaro Inabo o yi'i nane ma kala duuɓi fuu o yaha kuuɗe hijju to de laati o wattama adiɗo hukuma kan oye ɗum saɗanaymo nden bo o heɓi nasaraku doggingo kuuɗe ɗen en dow no hani Faruku Musa Yaro Inabo laatiɗo o andani kuuɗe ɗen sanne oye wala ko o noddata tawi darugo wigo ummatoje ko to woni fuu
tokka diidaɗi kala tokkuɗo diidawol fu heɓata wannere goɗon. Mi ƴami goɗɗo kijjetoɗo e jahal Kebbi wato sen no ɓe gaɗi kuuɗe hijju ɗume belɗum ɓe nani dow ɗum mani jaha Kebbi. Alhamdulillahi minin kijjetoɗo jahal Kebbi min nani belɗum sosai gambo kala joɗo aiki hijju hikka hokkama jipporde boɗune kuma koko hani heɓani gonadi jahal Kebbi heɓani ɗum hokki ɗum nden bo fa'i hadaya wala mo hokkaka kowa gonadi waɗani ɗum hadaya to alhamdulillah dow ni. To gam majum ni kamɓe hijjotoɓe ɓe kollinanki belɗum maɓɓe. Lesdi Saudiya bo wi wala ko hani sai heɓa katumeje manoje ko yaari tati hokka hukuma kanka jihol Kebbi ɓawo nden bo ɗum ɗon ɗaro wigo laabi kanduɗi waɗe kan woni ɗum taska ngam mawuri. Hanko ma hawrejo hukuma kan o yi'i ɗum taski ngam heɓugo nasaraku kuuɗe hijju mawulide Allah holli en e ragare ɗum nodda kala kijjotoɗo fu taska nden bo resa ceede muɗum ngam o anda doy noon ceeɗen yarata amma neɗɗo taski iga joni sai ko wala yaago den ɗum heɓa nasaraku sanne sanne keroturgon ɗon kamalen mbago dow e gaɗo jehol Kebbi. A yettama Malami Bagudu. Dar taskaranji ɗiko da Radio International Abuja taskiti waddanki on hande aranda taskaram RFI fulfulde e wallide ko da Radio International Abuja. Sanga yamɗe jeetati jottiɗen ndendori go wuro ɓuuri ɓadade ko Hammadi Hunare hakkude majje e Horko Ƴere ko kilométre uji 9 so en darimo e goudron o en daari banggue funnague ɗe guure tati eɗen coyno to woɗɗi tule mawɗe ɗe ko eɗen tule tawete nokkuji ogirɗi phosphate ɗi wertago majjima abbu e 193 hectare teskuyo mo gaddiɗen dañude ko leɗɗe ɗe e galleji ɗi foof ina mbaɗi pundi mayni mbiya collani poussiére on tampinne phosphate poussiére odor mabɓe moƴƴani minen fo min ñawi ɗo konngol ko gotol golle asugol ogirɗe phosphate ɗe ina gaddi ñabbuli kewɗi to banggue yimɓeɓe ha e dabaji ɗi foof ko ɗum woni ko andini Aminata Dia cukko maire mo commune Orko Ƴere. poussiére mo jiyata o no natirta yimɓe ni noon kadi woni no natirta jawdi e par ce que jogoɗɗo jawdi ma ne ha mawna finalement heɓa mabɓo heɓa foof ene ɗojja ha maya taw an ko hen bannoɗa ene gueɗe ma foof ko hen pawnoɗa taw ko poussiére o saabi ɗum. Ifra Diamba mo tawɗen e galle mum ina wondi e sehilaɓe mum tengtini golle société Somiva ɗe wona cellal ngal tan telɓini kono tarindi kañum ne hoore muɗum daɗani e ɗe caɗele. ay woynu nanɗo woynu ɗum ko ndiyam phosphate o naati toon joni yaretake gasɗe ɗe ubbetake toɓe kaljiti gaska fof ko ɗon ɓe goppata jawdi ne yantoon hayso mbaalu ɓuuri famɗude doole e mbeewa so naati toon ma lofte ko maayi toon e nayyi ko maayi toon e baali hay goto anda no foti ko refti hen ko kadi ne ɗum koɓe jogui to weenu ɗum woni ko sara isinɗo toɓe lawƴata produit mabɓe ɗo min ngala environnement gasɗe fof koko goppa ubbaka jawdi amin ala to uuri. hertorɓe taaridi ndi wonɓe e diwal mo Matam kolli wonde société Somiva waɗani golle mum no hanniri ni ngam hisnude taaridi ndi ɓesgu ngu ɓeydi hen wonde witto taaridi waɗaka hade golle ɗe puɗɗade kono Ibrahima Sarr gardiɗo Somiva andini wonde ɗum wodani. kan mo ñeme am société fi hol cuusɗo sappude société baɗo ni tawa waɗani witto taaridi e rendo ɗum wawa wonde e lewru nayɓuru hitande ujunnaje 2014 min mbaɗi jonde hitotonde no sariya leydi ndi yiɗiri ni e gardagol préfet o caggal nde nandiral waɗa e nden jonde min jeehi to ñiiɓirde jagorgal taaridi ndi gam heɓude ɗerewol jamirowol min fuɗɗade golle ɗe wadde ko wiyete ko min teddinani ko ɗum wodani. Ahmadou Ndoye préfet mo Kanel tengtini kan haala hayso tawi ni o holli wonde taaridi ndi dañi bonandaji. L'impact est réel sur l'environnement. caɗele taaridi ndi ene woodi so a yeehi e nokku o ma yi ko boni e taaridi ndi ko gila e lekkuji jandinaɗi gasɗe ha e pundi ndi ɗum foof ko gueɗe bonnoje taaridi wadde eɗen gandi witto ngo waɗama gila golle ɗe puɗɗaki ɗum ko hunde fonde wonde. hay so tawi préfet o andini wonde ko e jaɓɓal wona gam dandude taaridi ndi ɓesgu ndendori Hammadi Hunari e Horko Ƴere kolli wonde hay hunde taw waɗa ete yimɓeɓe nana jokki e ñawde kadi kisal taaridi ndi yaaka taw. Alhousseynou Ba ummarade Matam fade e RFI. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako.
jotta da taskaram finatawa. Kai, wai billaji dai dindi ma na duka hajo su. Kai. Billaji dai dindi ma na duka hajo su. Kai, ala lami koyi. Ta nana habaru kasina, nana ɗum wela, in wari hulɓe to lumo, a'a wari in wuri gure ɗen, in teti jawdi. A'a ta dilliro e ɗo ɓarol Kaduna, hanjum ma ɗum wela. Hulɓe Zamfara ton, nana e ɓe boyto, Sokoto wela, ta dilliri Bauchi, jada e bikoy ma, kai, lami koyi nana e. Ah, au. Ashe neɗɗo ka salamu aleykum. Wa aleykum salam. Way fecare. Kai. Mi homi nani kama ɗon mettito. Ɓiɗɗo jooɗi ɗo kawai mi mettito anani. Kai. Kai ɓillaji ɗiɗi taƴani hulɓe anani. Nange tokkoyam ay. Di leydi way. To ay onon ma on beli gomɓe leydi Yoruba. On ton on jooɗi jamɓe jawdi moɗon. Minon ɗo kay. Ta nana shaka ɗum bone. To min nder shaka ɗum bone. O anda ko wangata. Mi hefta mi anda ko wangata. Yo an. Leydi Gabo go Yarabanko'en fa hulɓe gonɓe nder kam yoni hokkiɓe noti ko woni noti ɓe ɓanga ɓe jaha toy ka kamɓe andi mi hefta hamɓe andi a in umminayɓe daga leydi ndin kawai Gabo go kawai to ɓe jahata ga nanga wiyete ga Yarabankiya ga ɓaleya ga to sonde go kanga fa rokki notice fulɓe kawai ɓe ummo fa ɓe wanga ɓe ala leydi to ɗo an ko adduma yo hewti kai hokka wiye magana ne hewti to ton yoɗata ko ay komi warta leydi am woyla ɗum gartata joɗoɗa to joɗotoɗa woyla ɗum ayo hande pullo to luumo yi'a waray to ɓe banga barama to soji en ta hisi to luumo a hisa to jumma'a ta hisi to jumma'a to wuro ma ngon ma ngo hisayi to wari habgeroɗe en ɗallata to wuro ngo hoccayɗe mo ɓe tawi ɓe bara mo wala wuro hisi heɓa to doggiri to ay ton haali ɗum woni ɗo fa on ɗon a nana ton ko ɓe gaɗata to ɓe jeeyi wuro ngon ɓe wulaygo to ɓe tawi ko en surbohoy ko en pamoroy to koso en alatako di leydi fa pullo e nder goɗɗum ɓilla hami ɗum waray ko nden wara e nder ɓilla na seɗɗa fulɓe jande mum yeɓana ey kai arɗo goɓan biroji ay mami kama a nder wannare aya iri jonde de ganmi ɗo leydi wonnake leydi wonnake kay leydi moƴƴinake to kama noye hulɓe goro danejum tar ɓe hamɓe andi no leydi anana gomnati a leydi wurtinoyi goɗɗum ma'aikata ɗum durgol ballitoto ɗum durgol ma'aikata durgol irigol donɗen ko ngol zamanu ngol zamanu waya nani goɗɗum wakka to ayna hulɓe ɓen nefata ɗum to anda an ko donuɗa durgol ngol kuma daga gomnati a wiira ko wurtinoyi ayna he gaɗa sewo to min durgol ay ladde tokkaymi ladde tokkaymi ayi to ton to gonɗa ɗum no ɗum wayi joni a ladde fare'i ladde wala wato ladde re'i durata a ɗum wala ayi to nangi tokkuki hulɓe kawai itta to joni ɓeyra ko gomnati a lalley joni hukuma ngay inga ɗon hukuma leydi mofgal leydi kenan nga woynaɓe tanga nga gayna tan banda dema nga deman daban nga gayna da to ay en neɓi dama en tefa en keɓa kenan to leydi ndi ko laamiɗo men neɓi habda o waɗa laamiɗo fulɓe dakka Abdullahi bello boɗejo wato ayya habda o waɗa wato Allah seni ayya bo fulɓe nafayi ɗum
to ai ɗum horake to mon wato a hefti ne joni to ɓilla kan woni enen kama min e maɗa en ɗo del baafe en giɗi nafoɗe i ɗum ni hukuma ɗum in tiggi to en ngala lawol wala kona gonga amma da Allah wallitoto hulɓe meɗen mawɓe daga modiɓɓe men ɓe diina mawɓe ɓen andi e maɓɓe yaki kai hami waddanma misali Dr. Abdullahi Balalau pullo Sheikh Dahir Usman Bauchi ilamɓe men ɓe hulɓe daga horejo julɓe leydi Nigeria Sa'ad Abubakar warki gwamna en men fulɓe den bo nanta ƙungiyaje meɗen ɗe fulɓe yetti Allah kautal hoore katil breeder don Allah ƙungiyaji ɗi kawai ɓe tabbitina hoɓe natti hukuma ɗo ngam ɓe tetonwa en to ɓe gaɗayi noon andi ɗo watta wallahi joola en jahayɓe e bara e ɓe hawsa en ɓennatteɓe e bara e teta jawdi ndi jawdi ɗin ndi ɓe tetata hayri ɗin ɓe co'ata gonni kamɓe nefata ɗum wato de mbiɗa kan ɗo sai tun timi ko jimi ɗum habaru ko imi jooɗi imi rara tibi kode radio sai gi'a mami in heroyi habaru anani ko to kawai da in henyi ko tun timi min ko gimi to lalle in tiggi nga hukuma kwarai kuma waɗiga ngan gayna gaw kuma pullo kan koroni kan ɗon gayna kwarai kuwa to pullo ko don koroni i wi'a o amfanoto ɗum amma to ɓernde am mbimi kash nan dole o nyama nafu ɗum wato anana kamɓe joni ardotoɓe fulɓe ɗume arande pullo on ɗon nde kanko pullo on donuɗo fi ɗum gonɗo nder ladde kenan o jaɓayi in iwira ko wurtoy joni o wara o waɗani hiddama aran o waɗa ɓiɗɗo makko jande fulɓe jaɓayi gaɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɗi jangille musamman duroɓe nder ladde sannan kuma ardiɓe fulɓe kamɓe ma gonga Allah kamɓe hani wi'a ɓe natti ɓe wurtake ɓe jehi ɓe natti nga hukuma ɓe taimakanake fulɓe ladde wato kamɓe janguɓe kenan kamɓe janguɓe on ɓe ummoɓe natta ɗum ɗum ko lamorde leydi tigi joni ɓe natta nder ɓe poɗowa ɗum ayi ɗum warta jungo ma to ayi ɓe poɗowa e fulɓe gonɓe nder ladde kamɓe ma ɓe gara ɓe natta amma to na Allah hoyni joni ayi waɗi ɗum ko na ɗum dole ay na non mbi'ata ba ta wi na Allah hoyni wato misali ay ngata hata kamɓe lamɓe ɓen anana ko lamɓe ɓen ɓe gaɗa kokari ɓe natta nder ɓe poɗono en enci meɗen waɗay ko wala ko pullo renoyi to na durgol to kuma wala to jeheti joni haka min leydi yaraban koy ƴoymi ɗo ɗo wami wari shawti to hay tawmi fecare ɗo kamma to faami ton nun ɗum joɗatako yo in jimo na ɗum kayna kan ɓanwol joni to pullungol wala kawai da to ni a jodi munya don in katoji garta kawai mi yi mana na aini kuila ja ila lahira kulbe adanaru on ko jetta ma kulbe durobe duroɓe ladde burute jangeyo fulɓe duroɓe ladde burute jangeyo fulɓe duroɓe ladde burute jangeyo Allah yo jalla jalalu indema fuɗɗirmin ɓeeda salati ma to laatiɗo kan hammi hande ma fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko galanmi fulɓe duroɓe ladde burute jangeyo fulɓe duroɓe ladde burute jangeyo inde an woni boba fulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mon giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe burute jangeyo fulɓe duroɓe ladde burute jangeyo fulɓe
duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje ɗurande komi ɗum haddayna nder ladde durtenno ladde nyamana kuma tabi sey ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe baylena nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fakollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo Allah hokki en jawdi ni wodi barkena Allah hokki en famu ko wayota enna toni pullo ana janga ko waɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana ey fulɓe waynaɓe ɗinne jandeyo ana wodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde lagugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga famino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jangugol laatike dole ɗumen anen fulɓe yare sukaɓe jande daga worɓe fa rewɓe Allah hokki maɓɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tefanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo daranema hano bola in taddima huuɓi dara yettutan Allah idimo fu hujjata gan sabu riskayo kala neɗɗo reeni gonga dollata fu ko nyama to alati jon cuusal ko goto wawtama innoɗa fakula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji kuyo wallahi fulɓe duroɓe torra mum nunnama ay hanne ton nder ladde kulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama anne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo ta yahi ton gure ladde sagiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gineji ɗum fu ɗum bolidama dabbaji maɓɓe ɓe godi dabbaji fellama denno ma kaaɓe ɓe toke kaaɓe ɗin mbaydama oho ɓiɓɓe pulaku duniya no yurmiyo miɗo anni ɗo e Afrika pulaku ɗum nama ko gennini jawɗa sey nana haalama in a joɗike seɗɗa fullo wara jawtuma sannu moɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo tabital pulaku bene mawɓe mum jawtama ano fe walde duroɓe golle mum jettama apes walde maroɓe mardi mum nimanama annal pulaku bene golle mum ɗejiyama amma bo nodde fulɓe huto jang bandiraɓe fulɓe fu e fuɗo en gaddi ragare taskaranti amin ɗi hande mo ittiɗo taskaranti amin ɗi hande Ibrahim Iromo Dake indi an Khadija Usman Adwali atta on balenjan torrama eye fulɓe Afrika on bon noddama min boba noddi on ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe